Ondake yo jiwo wanderage komi mi wonde joma mo wande jiwo yanar mo wande jiwo cholli nyayange sa baboy mu mo yidi la mo yotawro ba baboy mu berimbe sabtu belamu tawilamu dono bamba olamda e ma sira soma olamida jam hiire moɗon bandam en jam hiire moɗon ɓiɓɓe fuutankoɓe jam hiire moɗon ɓiɓɓe fuutankoɓe fulloɓe lamɗam yiɗiri allah en jam hiire moɗon to mbawɗon wonde dunde adam heej mi salmini on gote moɗon fof inde mum e yettode mum debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini mi juurima mi ñaganima on allah moƴƴere naka weekend bi ça va bien yéen a ngi enjoy bon weekend à tout le monde ñawɓe ɓe yo allah rokku ɗumen cellal coftal ɓalli ɗanniɓe ɓe yo allah wat jangue yo allah newnan on ko dartoyɗon ko tawno wonde judde balɗe battane moƴƴe allah ayna reena ko kulɗon yo allah baddinan on ko nduwiɗen yo allah jaabono en allah accidenti fof yo allah accidentel meɗen yo pulago yaaru yeeso ɗum noon ha hande ko eɗen bela eɗen belti tan aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hande ko samedi mo kewnoɗen huccodirde kala e saaha so en ngala ko jagguɗen ɗum noon ha joni ko samedi o rek dara du yombo Somebody, baby.
aliuna ko ba ko jamire mada ayo gandiraɗo hajiba ko min mi salminima jatiɗe jeena ko min mi jurimama oko babu hunka jaraba ko ngari binta sa jomajo aliuna ko min mi salminima fedde yiɓe hajiba ko min mi salmini on binta maɗu maɗu jurimo omo ka jaragayde bintoy mi salminima yo allah rokke sago maɗa jabarde ɓe mohaɓe amda mi jurimama mawnan serila oko jadi bela midiri allah le oko bandu khadi ko bandu haran yang bandu fati boyle salmini bandu lesal bandu kajara sal min mi salminima fudera banda ayo si woliyo sambaji be si woliyo ko sambaji be partage gore moɗo foyo partage lawol gorol ayo reysa ko min mi salminima lamɗo debbo ko min mi jurima wonno a rokkani mi kedde bule sabunde alay sabu mi ñantoro ɗum kadi mi waɗiri ɗum live jiya kadi beltoɗa nde wonno guiɗo ma jogui arsugo ma jaɗiɗo ma ko paɗomo ka jiɗɗo kadi ha woni gonga e gonga bande alaɗo wone aduna e mo anda yidde ma e hawa sen a yiɗam ha saɗa haalde e ma woyat walla saɗa haalde e neɗɗo haala hawa sen wona e wayde bande en fof ne cetti ɗum ɗon ñagontumami tan noon ko balɗe juɗɗe ko jiɗanɗa hoorema yo allah waɗane debbo mo Wourossogui e tindeje ñagana mama allah moƴƴere yo allah rokke sago ma yo allah rokke sago ma Hourye Issa o yidde nde jiɗɗami ɗo yo allah yiɗe nden yidde bandu Hadja Ndiaye debbo Pari Mambo fedde hawa set gawla Afrique on calminama on juurama debbo e gorko suka e mawɗo mi limara somi limi mi juuma nde wonno onon fof ndendi poteyam hande noon wonno ñantorimi ko Hourye Issa alay sago mi haala makko oɗo wutte joɗɗo machallah yo allah rokki kada rokka mi wima Seydi Awtan Penda Dawdo wujjande mo wujja ngarmagu deƴƴo gollo maayi so heewi deeƴat mi wima Seydi Aw mi salmini bandiraɓe fof
mi salmini bandiraɓe fof funere Aïcha Ndiaye Sow immum bébé mbeɗa namɗo bébé o so tawi o hewani bojji mi salmini bandiraɓe wonɓe France wonɓe Amérique wonɓe Australie wonɓe Europe o fof wonɓe Afrique o wonɓe Asie kala to mbawɗon wonde mi salmini on mi salmini ɗo ja Abdoul Moussa e Bocar Kane ardiɓe fedde Hawse Gawla Afrique mi salmina mawɗo meɗen dede men jaggude e fedde ɗe ha woni gongre gonga Aissata Penda Haran Ndiaye jatige men Dakar Aissata Penda Haran Penda debbo mo suska laba laami labana laami yummum Jeyna Gabɗo Malaɗo yummum Mamadou Gabɗo Malaɗo mbeɗa ñama ko welimi mbeɗa ɗanoɗo welimi mbeɗa yahande belami mbeɗa artande belami wimo Seydi Ndiaye moƴƴo Seydi Ndiaye molda e namdal joom Thiès joom Dara Halayɓe fof an mbeɗa duwono suska fof mbeɗa duwono Adama Aïssa Ba moƴƴo Ceerno Mohtar Ba moƴƴo Seynabou Alaji Mamadou Moussa Ly omo rokka hande gueɗal ngal o hanti gueɗal ngal o totta hande ngal ko gueɗal ngal o hanti kadi ko gueɗal ngal o jeeyi ko Allah haadine Seynabou Ly ko yo rok kamɓe totti haadi miñam mi duwonimama yo Allah fewnu haadi miñam no humani miñam ɓinguelam no humani famayel amen moƴƴo Fadim Ba afo mo dulɗani o afo Seynabou Kodda moƴƴo Ceerno Mohtar Ba debbo mo Ceynel Halayɓe famayel muɗum o resi hono makko min duwimo yo Allah fewnu so fewi kadi yen tawe ɗiɗo tawe gaño tawe partagé goremoɗo fo yo partage to woni ɗo partagé s'il vous plaît partagé live o maa ngi nuyu sama mbokk olof yi maa ngi nuyu sama mbokk séeréer yi kenn du yéen maa ngi gis seeni message di gis kër yi maa ngi déglu audio yi aw ma seeni fay maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm maa ngi nuyu mbokk joolaa yi mbeɗa salmina ɗo bandiraɓe meɗen guinenaɓe ɓe fulɓe guinenaɓe ɓe koɓe jingoɓe machallah kala toɓe jii vidéo Hawa Seck ɓe publier ɗum koye groupe aji mabɓe ni yama e Facebook ji taw ɗo jii dente mabɓe kewɗe kamɓe guinenaɓe monsieur Dencari mi salmini mi juurimama ha Abidjan mi salmina ɗon Abdoul Demba Sow pullo yore muɗum tan olel yara cippaɗam gorko mo Mariel e Seyboɓe ɗo consulat Sénégal mo Abidjan mi salminima Abdoul Mawnam mi salmini mi juurimama ko woni e jaam fof yoto ko an ɓuuri mi salmini Mignel Kaladjo Dia Mignel miñam mi salminima mi duwonimama yo Allah rokke sago ma ko jambitta yo Allah dande hen ko kulɗa yo Allah baddinane Amadou Sarr miñam mi salminima yerima e gomboyɗo tel yata malade kay wonno yata malade kay moƴƴo Sarr Hamma Culal mi salminima Seydou Nourou Dieng a salminama a juurama ko woni jaam foyrago an ɓuuri mi salmini ɗo Daoudo Sall Khady Diallo a salminama debbo mo Bokki Dialluɓe bokkenaɓe fof calminama juurama e dow inde Khady Diallo lamɗo debbo lamɗo ɓuroro woni ko woni e jaam foyrogo an ɓuuri mi salmini ɗo Mohamed Kane ko woni e jaam foyrogo an ɓuuri mi salmini ɗo kaw Elimane Touré gorko mo Jowol Sare Sebbe Amadou Ndiaye a salminama a juurama Ummi Sabali a weltanama dole ma Mati Gueye maa ngi lay nuyu di nuyu sama turandoo maire maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal gudd fan ak wér Fatiba salminama weltanama dole kono hande noon on ji réseau ji ɗi ceerti
nde wonno ken déplacé ɓe eɗen ɗo e Nouakchott Mango ɗo galle Aliou Nango baɗo ɗo jewru Binta Mawnam Binta Amad Malum Yaal mbeɗe sikki tan hay mo yiyani mbarodi nani muñani mum deƴƴo gollo bol ɓuma ndiyam haɗani ñaɗani mbeɗe heewi wiide on so maayo heewi deƴat o taat Penda Dawru wujjandi mo wujja garma ko joom suska mo alda e namdal joom cide fof ko kanko sehilam mawnam jaadiɗam guiɗelam guiɗe yeeso e caggal bandu dikkoye bari dikkoye gabɗo malaɗa a weltanama dole dole moƴƴo bari Ousmane ani ɓikkon yumma ɓikkon bamma moƴƴo Mariam Simo alda e namdal on beltanama ha woni gongre e gonga mi salmini ɗo fedde renduɓe yonta e gardugol Moussa Aliou Diop gorko ngiril sambinta maram toroɗo Allah yi golle mon ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓon mbeɗa salmina ɗo Ibrahima Ba gonɗo Abidjan mandama yettima machallah a jagui hen a woni gongre e gonga kadi a insistini pour yidde hebde amen kadi amin beltanima yo Allah yoɓ moƴƴere Allah jogui jobdi yo Allah yoɓe on Seydou Niang mi salmini mi juurimama Badel Sataba ƴeekalam Aissat Tobam lana gara maja salminama juurama taw ko chéri ceerno mawnam moƴƴo Ba Kasum alda e namdal joom babaɓe loti belel jeeri mi salmini sukabam Seydou Demba ko woni jam foy rogan ɓuuri Mahamadou Diouf a weltanama dole ko noon tan Fatou Ly ko woni jam foyoto ga ɓuuri en calmini ɗo Tijane Thiam taw ko funere Moussa Aliou Diop en calmini fedde renduɓe yonto fof debbo e gorko suka e mawɗo en calmini ɗo Georges Ndiaye en calmini fedde pinal ardiɗum ko nenne jeeri biran lamɗo debbo lamɗo ɓuuroro woni joom jum donde masino toro dono nene muɗum a salminama juurama e calmini ɗo fedde yiɓɓe Hawa Seck taw ko fedde nde gadimi sosanede e gardugol Bintis Ba moƴƴo Aissata Mammo Madame Dia gros bisou à toi Cheikh Sadibou Tagna l'homme du développement mi salmini mi juurimama joom Fouta Deven mi salmina ɗon kaw Mansour Kane gonɗo to leydi Amérique daraniɗo développement Fouta tan ha woni gongre e gonga ko woni e jaam foof yoroga an ɓuuri Mamma Leyla Diouara coordinatrice zéro stress daraniɗo développement Fouta aussi salminama Tata Seybatou a weltanama dole depuis Washington ko woni e jaam fof yoto ko noon ɓuuri kala mo nanani ɗo inde mum tawara ko commentaire mum koko juuti amen mi salmini ɗo Habib Sidi Ali ƴeewal Samba Nayel moƴƴo ƴeew Mohtar moƴƴo arɗo Sidi mo alda e namdal arɗo Guédé arɗo Mantou taw ko coordinatrice Amazon APR mo Podor rutti woni chef d'agence IPRES mo Louga yummu bébé Harounam mi salminimani ɓikkon yumma ɓikkon bamma fof woni e jaam fof yewta ko an ɓuuri si Mouhamed a salminama Mariam Aw Aminata Ndiaye mi salminima Seydi Ndiaye tokono nenam ko woni e jaam fof yoro ko an ɓuuri Ousmane Diallo a salminama Idi Niang ko woni jam foy rogan ɓuuri Bodé Thiam mi salmini mi juurimama mi salmini ɗo wiye walla mbiyamo Samba Diallo moƴƴo dedam Khady tan karjara gayde taw ko chéri Aissata
keso pul Samba Diallo a salminama weltanama bandu haran baba no mamma Zara bandu kashata ba wa Umar abiya Seydi Ba Alaji Diallo weltanama Chéri Baba Galle Dem Farba Mamadou Moussa Seck chéri bébé Jabaye on calminama juurama yalla wat jangue ɓikkon nenam Samba nenam gonɗo nokku mi wiye Niger yiiɗa limɗon
golo farmara pinaɗo mi salmini mi juuri mama debbo mo jowol sare sebbe afo mo duljani golo farmara pinaɗo taw ko jeewal biri jagana bandu bébé bandu mariam bandu kaw mi limata on bandu mariam ñang funeram bandam mi salmini mi juuri mama ko woni jam foyoto kan buri ba ibrahima salminama najiru mboj ko woni jam foyoto kan buri star sall woni ay sara penna haran woni bi oy dédicace à tout le monde excellent week-end à tout le monde billeli ba gardiɗo fedde yiɗɓe hawa sek e facebook papis juice ibiza noynala nammanala yo fanga nekkon farba bosoya a weltanama salli mbay ko woni jam foyoto kan ɓuri bi farba tan farba jomen live uji belɗi ɗi jomen gaci belɗi ɗi mi salmina